Angari mawni boy aɗa ñama kalis ma no banam gorko ayi de aɗa ñama kalis ma de no watte an boy no watte no vraiment no aɗa ñama kalis ma ko hen jeeya mais no ini an nani ane paawa boy kon sertude ɓaawo andi ko kalannomami hen ko tan neɗɗo a andat ko tolniɗa ganda hoore ma sa yiiɗi dañde jaam kono anda hoore makko kadi mbiɗa ittanno tuuma tan aɗa andi ka on kañum ko kaalowo wallahi wallahi o walli kam aɗa andi 20 000 francs kam hay soko dona trompe fawano ɗum wawa ɗum kalden gonga dépense ñande foof Allah walli kam noon mi dañi hen ko jinmi ko ay ko tottanno kam ko mi rendini tan ha dañmi hen kam 500 000 départ commerce boy hay 2 mois resaka daña 500 000 bimi départ commerce te kadi aw sikkanno ko affaire o nangui mbeɗa yaha hôpitaluji tan mi dara aɗa heewi peeje noon aɗa heewi peeje debbo ma heewa peeje eyyi sago gaynako yo ladde heew ko noon ala joni noon 500 000 o mi somima hen bagage uji mi somima hen mi soodi hen comci mbeɗene ñamlira wona mi dañi départ commerce ma o moƴƴande no commissaire tani moƴƴande mi sehila moom panam non boy ɗo sono ƴewatano kalis baɗɗo parquet o ana yurmaki pa yero an boy aɗa naggam aɗa waɗamo ni annen o yurmaki hoore makko neɗɗo andat ko mbawɗa sa waɗi ɗum poftoɗa hande yimɓe temedere nan ɗo worɓe nan ndesa lembel taw mbawana haɗa ma nadde lembel yo taw gorko debbo ma kam jeewono waɗi stable hay soko galle kam daña ɗo nannuɗa mbawana ɗum dépense kono yiyen mo neɗɗo mo ganduɗa wawana jeewo mum dépense mbiya aɗa naata e lembel mbaɗo no jeenaba tan safrata mais debbo kadi malaɗo sen naata e suudu taw ko jotton noon ko jotton mbeɗa yiɗi de a yiiɗa kadi mbeɗa yiɗi de mbeɗa yiɗi joɗade mi fottani mo jinmi ay debbo so yiɗa tan neɗɗo sa yiɗama tan hoɗo yiɗ jawdi ma on banggue kam mbaɗi tikkanma hen Mamoudou non sinno mo wawno dillindemi ni ala rigueur mi jooɗo kono min naɗɗo ha nder ko tekkere boy ko 500 000 dillinma min amin gandi ko ɓuuru balɗo jeeto aɗani ha ok merci way Yoro Tiene. Totam dépense o kawri ko ɗo hunduno Holyon kaw. I kawam Amadou Kawam Amadou. Ko gara o hande kadi. Darga. Modna. Jetto darga. Tokani, haydara tokani. Haydara woni ko tokani. Bismillah. Fato. Ko woni? Ko woni? Ora jeyne ko woni. La ilaha illallah. Jeynaba dal yalti wuro ngo ha joni wi kono ko yaltani wuro ngo. Jeynaba gilañ okkuɗa ɗum daali mum yeehi ha joni. Wona hane galle o. An o artir jaɓɓere ma. Artir jaɓɓere ma koyu. Goɗɗum ko hoydude. One ko seɓɓe wiyata ko sukkorima mbool. Jeynaba sukkorima mbool. Hay si ka ɗanima koyeɗa Jeynaba. Maro wasani ko accino o galle. Oyen. Jimomo dari jogam namdomi dépasse. Andi kam dañ kam kami hakkille ma. On ɗo ko barɗo ma ha maya. Kay jojji an jojji lelaɗo jam ma ɗum hoye. Ɗum kam ɓar ko jam bon. Ami neli ɗum nder. Ar leno ka. Somi neli ɗo kam waɗi tawtade mi ɗo e neli koyɗo kam. Hay goto tawatama ɗo arga. O tawtata kam. Eyi ar leno ka ar. Tawtata kam. Ay, bawo. Ayda. Uy, bawo, nanti nunguli no. Arti. Arti. Ayi minute o. Gitu ti. A tutti minute o.
tutti o ci woni ceɗɗo garno ɗo eyyi mbawi mi totti ɗum mi totti mbawi a totti mbawi aɗa heewi pour mburodi eyyi mi totti ɗum ɓe keeɓi yo goɗɗo bitik o gonɗo sara tali o mi totti ɗum en mbawa heɓ foof eyi a waɗi ko yooɗi eyyi Aysaa wonko jaltinnomi ɗo kadi ko ujunaji nogas so Yoro ari tottum wonɓe gandanɗa omo ñamdiɓe te andade mi andade wona tottum mbiyaɓe yo yoɓ hen ñamande e na nangu ɗum o Aysaa ɗum ko mbatta ko la nangu ala Aysaa woto walli ndak kalis o ko kalis om noon ko min jeeyi ka ɓiyam mbaɗa foti ƴettude kalis mi tottuma Yero ko ɓinguelam dokkumo ko mbaddami ɗo koye Yero fof mi añani Yero noon hande somi yaltina e mbeddo neɗɗo wi Yero ko fota ɗum wiide mami yane dow mum noon kono ɗum ɗo jahanno woynuma a nani innama aade wondate caɗele noon kala mo jiiɗa no yahay dey saha fo wondate caɗele téere wujam ɗi gesal ɗi nayam ɗi hande so Allah itti kam ɗo ko Yoro jotto toon noon wona wonko ko mbatta ko Aysaa sa woyi tan aɗa wawi kam woynude te bojjam ko moƴƴani e ma de eyyi woppu bojji ɗi woppu bojji a woppon noon hawnata nde suttotama a nani de